الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe heɗotoɓe radio tolludu bango e hartalla e onon ɓe ɗiɗo groupe whatsapp groupe nafoore mere ko almuɗo mon Ousmane Diam Malick Ba arti ene yewta noon yewtere korka ko adi fof on yagama duwaw on neldama duwaw holi sababu so julɗo duwanima julɗo bandum malayka wiyamo ya dañ ko duwanɗa julɓe ko la ilaha illallah. sa duwanima julɓe fof a dañi baraji julɓe fof nde cujjuɗa nde mbeɗe siftinma wona andindema kala nde cujjuɗa caggal nde duwanɗa hoorema duwanɗa jinnaɓe ma duwanɗa mo meeɗa ñoode mo meeɗa ñamande mo meeɗa fiide mo meeɗa janfade mo meeɗa muccude mo meeɗa ɓottude mo meeɗa ɓottude aha joom hakkeji en haade men arde dargue perten baraji men la ilaha illallah muhammadou rasulullah. ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين ألا ذلك هو الخسران المبين. pertiko garɗo dargue jogui baraja kewi juulu korka sadak qiyam leyl kono o ñaami tew oɗo o ƴakki ƴiye o ka o ñohi oɗo o liggima oɗo o jamfima oɗo o ŋooɓi oɗo o jalkiri oɗo baraji makko totte ɓe toñi ɓe o wedde e jeygol wala hawla wala quwata illa billah. ceerno Ousmane hanki en kaali aya o sowa jofde raw wa qada rabbuka alla ta'budu وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن جتي مدى اللوي ولا تقل لهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله. الذي جينا بما خرا فربه كمبا أصورتا جوني نوديني futur nan dar yonde e oppa mami gayne e angela tampini angala tampini min ada noddami tan la ilaha illallah pourda yumma caloda sorde caloda takkade caloda duncude bonna julbe bonna gaz sabu téléphone sabu sehilma burama yumma an sambayil jaha bal jaha wure garta 3h du matin yumma danaki o wali ko tallade yontere balɗe ɗiɗi sa téléphonani yumma aɗa woni France woni Amérique yumma ɗantako abadan komin jinnaɓe min goni jinnaɓe joni min goni taniraɓe aɗannotako soɓe pawgi pawga soɓe ñawi ñawa soɓe tampi tampa soɓe keyɗi keyɗa hay saɗa haari ko faladat akbath mbaɗen kono keñe guitta e jinnamen hay minen mawɓe ɓe sa yettima e yumma ɓuucoma ɓam sambayilam waji goto omo dare nangue omo darde ɓiyiko no omo dare nangue omo darde sehil makko eɓe jewta ko mawɗo ko joom galle bammakima a nattata an ummoy nangue o jabaki bammakko ɓiyiko ene woni nder galle firti taniraguel babiraɗo e cukalel ngel yaltoya to bamma cukalel ari dari sara bamma e nangue bammakko mo ruttu nattoy taniraɗo yinde wona jonjoni wiya nattoy ay no mbaduɗa e ɓiyena ko noon mbadumi e ma la ilaha illallah muhammadou rasulullah. hay sa dañi temedere yumma ko bamma ko bamma ɓe ɗantako sa feewi ɓe belto sa boni ɓe cuno ɓe kersa metta mbara ɓe haɓe maaya hen la ilaha illallah muhammadou rasulullah. woɗi Allah wi
واخفض لهما جناح الظلم وافت لو بولار واخفض لهما جناح الظلم اي فوندو بيستي بيبني مبادنا بيبجي يرمede كورابه تورابه ندنابه نوابه مكه تشابه لا اله الا الله محمد رسول الله نلا صلى الله عليه وسلم on ngabbe minbar do pojum do khutbinte do o wi amina labitati be bima ya rasulullah holi o amin kam o wi jibril arayam jodi o wi on wasi o wi hol basdo hol bonirado on mo tawada korka ha korka ma yalta tawi o yafaka la ilaha illa allah muhammadur rasul kadu allah ko korka kadu allah qur'an kadu allah jinnabe ya aljanna badidna don bandirabe seydabe o wi on tawada korka taw o yafaka o bonirama bimi amin o wi on yo woddo jibril on yo woddo bimi holon jibril o wi on gurdo e jinnabe makko be nanani mo aljanna bimi yo woddo jibril yo woddo o wi bimi amin la ilaha illallah muhammadur rasulullah on do wiya al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi yani sallallahu alaihi wasallam bandirabe julbe ya allah hokken pewal هافر بمكة وإن كاد لا يضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها بي محمد اسم مجنديم ها جوني وني يوب محمد مجنديم بيدا دو الله المصطفى غوبا دو غدوم كو ملكي سيد بدر سيلاب won wurdu be nelade e be jinela subaka kigir be gongdinani be gondina fige be kabe makko be pimo be mucci dum hor haawi hande be da lawul al mustafa nani neddo wadi hen kalis en habo dum o wadi hen demgal makko o wadi hen darsu makko o wadi hen tinar makko o wadi hen gondi makko fof o mo habo allah e nela dum bandirabe sehilabe la ilaha illa allah muhammadur rasulullah yo allah hokku en gonga riide gonga ganden dewen mbaden sabi allah o hal en kire fenani e ko mojjani e bid goppen sabi allah bandirabe sehilabe nam bandirabe yo allah hokken pewal mayen hen e guren hen e nam la sallallahu on gurdo e jinnabum be nanani mo aljanna yo allah woddimo rawah abu daud bandirabe sehilabe e nam waji ko adana la sallallahu ya rasulullah jinnabe may mi jokkibe mi tinima mi wadanime mi fewni habe may joni non bale gasi ko baddo non ko mission gasi ne la di musalla so gazero o wi jew sehil jinnado ma jokkamo o wi endam makko o jokkanno do gadda wawa jokkede sona jokka dum jokka dam don endam jokka gorgol ma jokka dendi ko jokka sehil makko sukabe say sehil bama hormo dum a anda do be dewti surtout goddude bama ladde a anda ko wadiri bamma anda ko bamma wadani mo wondo bamma jaaki o jakti dum wondo ani o ani dum wondo bamma antimo ayaya ko sirruje kaltatake say gi bamma hormo dum soccan ƴettu pade makko ƴettumo kanko renmo surmo rokkumo teddinmo aynam ko sirruje din kaltatake abadan bandirabe seylan aynam teddudo so wadi halra ko wadi ko bandirabe julbe aynam la ilaha illallah rasulullah ولي أريبام أرن المصطفى صلى الله عليه وسلم يا رسول الله بني فلويت كو فيتا نفسن جيد مي ودي ديد وي مو يمانه ووري او يا فلويت يما رون غال كورال وفارا غال كورال كو الجنه فانو ما بندرابه سيلام لا اله الا الله محمد رسول الله اينام وي سدا ودنا هكو يما ndoka yumma hawala tashi ndoka bama ndoka hoddima ndoka bandira seela enam rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabin ghafura la ilaha illa allah allah ne andi ko wona berde men o man andi yaaji men ko jiddan sakkade ko jiddan muddade sa andi mo wadde modder haysa wadani allah winda ma baraji ni sa andi wadde bonande presse be Allah winda ma baraji sa wadi baraji binda da sappo ha temede jidi e la ko moji jomiraade subhanahu wa ta'ala o gasata ne wonno kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukm wa ilayhi turja'un كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام هاي ملائكة ما ينو يمبي أكو ما يتبندر سيلا أينام بين فوق ما يبي كل نفس ذائقة
ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كلمة دوما غورو ما يو aduna ko bolle puudi bakon couche naysa couche cukalel ni wala couche pilit ni bandiraɓe sehlaɓe nam on jii sernamen mayɓe windannoɓe jangguinoɓe say Bukhari Muslim Ahmed ɓeɗo fof ɗe ganda ɓe goppi ko gandal ɓe goppi ko dewal Allah ɓe goppi ko nafde julɓe a meeɗa nani wiye o kaari ko Richard wonno yo Allah yurmum o kaari ko petto kaari ala wiyete ko kaari ko gandu wonno ko nafannoɗo julɓe ɗo nderɗa foof won nafowo julɓe won darniɗo leñol al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam hayso mbawɗa ko ullude leydi ñande yimɓe nande diine darantede aha janggo sare mbiye Allah mi ulli mi weddima kaaƴe mi darima mi dubdama saabu ma wuttam sekama mi fiyama cuutama yam saabu diine ma ɗum woni ligganade Allah subhanahu wa ta'ala bandiraɓe selam o sohlani ñamde ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin so Allah o ñamata o ñamminto kanko omo jogi hunde fof so welama yimɓe fof gonɗina in nasha nunazzilu alayhim min as-sama'i aya fa dhallat a'naqu la khadib kun Allah mo testa en liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ha moƴƴo e bonɗo ceera jambare e kullude ceera karasire e boro ceera aha koni golliɗo mo golla gamɗo e cuftuɗo ha seera jamma e ñalawma seeri ko noon ma seere ande ɗoftiɗo Allah e mo ɗoftaki Allah enam hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun on cikko on mbi on gonngita on testaka ma testen bandiraɓe yo Allah hokken pasde aduna pasen lakara bandiraɓe julɓe enam tel son ko refti hen وآت ذا القربى حقه والمسكين ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا لا إله إلا الله محمد رسول الله bande en ɓe ndeysan dende hen hosɓe ɓurnotoɓe message hayyo dennam ari ɓe ɓurama ɓe gadda laccire ɓe gadda nana ɓe gadda ñebbe ɓe gadda guijere ɓe dokkuma ɓe ngala million aji soɓe jogui ɓe dokkuma gilli mabɓe joɗima kosta mabɓe joɗima eɓe jewnuma ɓe urnoma so a ari ya wallu ɓeɗo en mo mbawɗa hen wallude miskino o hay taƴiɗo ene fayi leydi mum ko arani ballamo bandiraɓe sehilaɓe hoto bonnu noon ayaya hoto bonnu hoto so miskin ara kuɗa ɗum الله يا الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون هرجت كو ربي كو جوغنا ودو بوبل كو ndokare miskin wana pubel bandiraɓe sehila wana jinde ngoppa ha deftu ara boluji sappo e nayi wutteji sappo e nayi tacaji sappo e nayi jeganoji sappo e nayi fo sappo e joyi ɗum ɗo waɗa e carnet ɗum ɗo wulle ɗum ɗo waɗa e darab ɗum ɗo e lestillisa ha wiya a fi aɗa ñaaɗi aɗa ferli aɗa waɗi lati aɗa waɗi kangeɗo kalis wallahi sa ƴetti peñ sukara e pakker warga a rokki gandu ɓuuri hewde baraji eko waɗa hakkude yimɓe taw wona sabi Allah carneji bindateɗi ɗi so tawi ko ñamla sa maayi koko eɓate ko woni sabi Allah ko yo suuɗe gara jamma dokkama pakker warga ballita deftugo ɗum woni sabi Allah eyyi nam taw ko gortinani toon e yesso yimɓe eyyi nam qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqati yatba'u hadha kongol moƴƴol ɓuuri sadaka ganduɗa ñoore refta hen pelle refta hen wona gaddan momi darabuji ɗiɗi darab chinois te coodmi koto fattara ko Dubai darab Dubai dokku momi o addanimi boolil chinois la ilaha illa waɗa ka barke beddimi ngelni hay tan pooli jarnatake wona sabi Allah badirɗa ko waɗira sabi Allah fat jobdima to Allah in tuqridu llaha qardan hasanan yudaifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim e nam habbere wotere jibine cammiji jeeɗiɗi sammere fof ne waɗi temedere habbere ɗum woni ko Allah yaɓata ko bandiraɓe sehilaɓe e nam wala tubadir tabdira innal mubadirina kanu ikhwana shayatin
kala ko rokkira sabi Allah wona bonnude kala ɗo waɗa wona sabi Allah ko bonande enam noon seeɗaɓe mbi sa waɗi million ngaji tan ko sabi Allah wona bonande kono sa waɗi ɗum e deftugo ha wiya deftugo mabɓe mawni inde mabɓe mawni diine o weeli Samba Hoddo ari Penda Diallo ari kamɓe fof ɓe gami ha weeli Bouba o weeli ɗum ɗo wona sabi Allah enam kalisma saɗa waɗa waɗɗo janggo a nimsita nela sallah sallam wi koyngal puusara ha joom namde gurna mum cagatagal mum jawdi mum horo dañi e horo deppesi gandal makko horo dañi e hoɗo waɗi ɗum ma namdi ɗum so guuri ha janggo jokken yewtere korko en cuwata gaynude bandiraɓe seyna simore nde ko surtul Isra aya honon no gase jeerta ceerno Ousmane nam sen guuri janggo jokken subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin